ceerte ɗe ceerte hakkunde jangde almasihu e jangde muhammad helle ceertal hakkunde funange e hirnange ni jangiɗaade ɗumen ena laabtina wonde en jogaake lasli gooto warde yimɓe haɓe jaɓa diine ma muhammad e hadis sahih bukhari ibnu marawi e ibnu omar wi mi yamirama warde yimɓe haa ɓe seeto wonani allah sowona allah te muhammad ko nelaɗo mum taw eɓe darno juulo eɓe totta asakal ɗum so ɓe mbaɗi ɗum ɓe kisni yiƴe meje mumen e jawɗele mumen sowona ko hakke l'islamu namni ɓe ko hasbor maɓɓe ina to allah kono isa wi nder linjiyel ko yohana gujjo ena ɓe peno o ardata tan ko wujjude warde e fertude min gardumi ko beele yimɓe ene keɓa gurdam keɓa ɗam no fotiri wadde ene jeeya ko addi muhammadu warde yimɓe kono almasihu ari e beele yimɓe ne heɓa gurdam ɓe keɓa ɗam ha no haniri